caggal nde Donald Trump ɓeydi taxuji jeyguji gummotodi to leyɗe janani ina naata e nder leydi makko. Leyɗe kewɗe kañumen jobtinomo ɓeydi taxuji jeyguji gummotodi to Amérique ina naata e nder leyɗe mumen. Ngam jabtade ɗen leyɗe hoorejo Amérique o ɓeydino kadi taxuji goɗɗi ɗin ni lawɗininomo subaka hanki. Kono caggal ɗum Donald Trump hayti ɓeydude ɗin taxuji o yowiɗi ha ɗo e lebbi tati ko e mejaare makko renndo wiyetego Truth Donald Trump sakti o kabaru. Kono ɗin taxuji ɗi o hayti ɓeydude nawarani leydi Chine sabu to banggue Chine Donald Trump koko ɓeydi taxuji jeyguji gummotodi to ndi leydi ina naata e nder Amérique. Trump ɓeydi e majji kadi fodde 125 e nder temedere kala tawa e adana wonno tan ko 104 e nder temedere kala. Hoorejo leydi Amérique o andini wonde ko ine abbo e leyɗe 75 jokkodiri e leydi makko ngam yewtidde e dañde nanodiri e o alhaali. Kono e biyol makko Chine teddinani jeyguji windere nde ko ɗum saabi o ɓeydi taxuji ɗi o fawno e dow ndin leydi.